jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diñal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalle Siako ɗum kanko dendagal maayo julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere e nder deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitende ɓe jeehi ɓe gartani nde Mamadou Salif Mbaye tawi garten ɗo joni koye dammal jeeɗe ɓiwal jettugol Hammadienne Libreville. Hammadienne goni ɗon ha pofti fodde yontere nde ɓe pellihi ɓennude ɓe jeewidiri e suuho pullo goto Melange on fodiniɓe manawɓe to Kampo o wondi so ɓe jettima maɓe dañ laana ɓennowo ɗon e ɗon kono ndeke hoto nan ko funti moɓe tampiniri hewɓe ɓe jeehi ko nder jamma ɓe jettoyi beete subaka ko yolnde nde foftere ala ñamdu wodani ɓe tawi ɗon yimɓe ha kewi ɓe ko fulɓe ɓe ko wabarankoɓe heddiɓe ko gananaɓe e togonaɓe moni kala ina tooti Kampo lunda e inde mum tampini hewɓe kono mbiyen kadi won rewoɓe ɗon tawa daraki kono pucci mbadi Hammadienne kolla ɗon bamule ina goni sara maayo ngo ɓe mbiya ɗo ko kureji mabɓe fuurankoɓe meɓe leeli ɗo ko ɓe goni yaaɓe ɓe gartani Hammadienne mbi jiiɗi ko yaade Guinée équatorial to mawniɓe hol on mawniɓe ko feere tan nde ɓe ƴefti gam anje ɓe ɓoyde ɗon saabu ɓe tawi ko laana ala ɗon kode jaaɗe ɗe gartani anduɓe nden feere noon kewani ɓe tacci maayo welgo ngo fewde leydi Guinée équatorial ɓe kawri e joom werla goto jolfo ko lijumaji o jolni Hammadi yewdiri e joom werla o on holliti o wawa nawdem sibu eɓe joni te ko lijumaji parwuɗi jolni holliɓe lawol ngol ɓe mbawi rewde o fawri hen soɓe jeehi ha ɓooyi tan ɓe janade wuuro so guppa o ani tuuta e juuɗe mum kono Hammadi yiiɗa rewde e lawol hono ngol o fillanagol ɗum foof e waade noon ɓe pelliti yaade ɓe jaggi lawol ɓe ñalli yaade haaɓe taƴora tekkon mabɓe ɓe jiyani hay gurel kono eɓe pelliti jokkude lawol mabɓe ngol ɓe ganda ɗo jofoyta saka to haɗoyta ɗo ɓe jahata ɗo koye nder dundu a yiyata so wona yeeso ma e juutedi lawol ngol ko heddi ko foof ko sangre sukkude sa naari hen hay kammo a soynatako Allah e leɗɗe ɗe mawnude e gubade koɓe jahata ko foof ɓe jiyata neɗɗo saaha ɓe potta e werlaji ɓe nanata tan ko cirkali colli ungali baroɗe ma teppe ndinkaji muñali pobbi ina ndewi e mabɓe ma mbiya kulle ɗe kala ko noddodirɗe saabu ɓe dañi bottari nde ɓe jettoto wuuro ngo ɓe tindanano ngo tawi fuɗɗima hirde ɓe puɗɗima ɗamtidade eɓe jaharan haaɓe gari e gurel ngel ɓe cifanano ngel eɓe cayta eɓe maayo heegue eɓe jani ɗonka ɓe tindi e galle goto beele maɓe jar ɓe pofto ɓe tawi ɗon debbo goto ina jooɗi rokkiɓe ndiyam kono ɗacci haaɓe jeehi o doogui o tintinoyi yimɓe laamu Hammadienne ɓenni fewde nder wuuro ngo beele maɓe keɓɓa werla nawaɓe dande maayo ɓe tinani ha debbo goto ewniɓe ɓe payi mum debbo wi yoɓe gaddu kayitaji mabɓe ko kanko toppiti cellal e gurel ngel koma goto e mabɓe foof yooɓi 300 nde o ɗacciriɓe
joni ngaren e damal jeere ɓiiwal kirɗeeli ɗanniyankoɓe. Hammadi en jiili koreji mumen ha jiiti kono tawi ɓe pekkori. ɓe tawi ɗon bammaɓɓe cawdiɗo goto maɓe mbayri yiide gila eɓe pamɗi. On maɓɓi e maɓɓe woni e woyde ina namdo koreji maɓɓe. Mo namdi fof ɓe mbiya on sankima walla mawni no feewi. ɓe ngoni ɗon ha ɓe pofti ha ƴiƴam arti e ɓalli maɓɓe fodde lewru nde ɓe puɗɗi ɓamde golle. Hammadi en ngoni ɗon lebbi tati ko adi nde ɓe jiyodirta e ceerno Dabbo e Njool. ɓen tampani sabu ɓe ngari koye laana ndiwowo nde ɓe kawri nde jaɓɓodiral mawgal joɗngal waɗi hakkunde maɓɓe. ɓe mbiɓe ɓe ceerani e namdade kabaruji makko kono ɓe namdotoɓe mbiyata tan ko Hammadi en nani e lawol taw. Hammadi filliniɓe lawol mumen mettugol ha e jantade. ko ni Hammadi woni e faggitade yimɓe o jokki e golle fedde ɓamtore Pular kam e fedde rendinde ɗanniyankoɓe. Hammadi halfina gardugol fedde nde Njool woni kalfinaɗo kuuɓal. ko kanko heewi yuɓɓinde jewte pewtuɗe e cellal. ceerno Dabbo ko kañum halfina yuɓɓinde jewte pewtuɗe e diine. fedde nde andi malama ko gila nde yiɓe sagataɓe ɓe muuyaka so wona ko ina ɓamta leñol mumen naati wuro ngo. ko ɗon yimɓeɓe ɓeydi nuritade fedde nde. e nder lewru kala eɓe juɓɓina yewtere. ɓe tafi jayde yaltore e yontere kala tawa ina waɗi kabaruji e kumpital rendo faggudu cellal dawrugol hono politique e tiitode goɗɗe ko wayno andu diine ma. fedde maɓɓe ƴelliti ha moni kala yooɗa golle maɓɓe yiɗi jokkade e jokkodirde maɓɓe. hen kihiɗo goto yewtere maɓɓe waɗi fayida no feewi. yimɓe nuhriti e keewal mawgal ñande hen. yewtere nde fewruno koye cellal. ko Hammadi adi ɓamde konngol o wi bandiraɓe en gari hannde noritade e noddandu men gam yidde yewtidde e wostodirde hakkillaji. emin jetta on no feewi saabu keewal mon mantinigal. hannde noon woni tiitonde yewtere men ko ñaw mbiyetego sida. eɗen gandi enen fof ken ɗanniɓe woni fandare men ko ɓamtude nokku men to gummiɗen to. en jiiye lawol sifa caɗele fof ha jettiɗen ɗo. to nokku men to ko en yowitaɓe hatujinaɓe. ko goto men kala jogui galle mumen to woni ɗo. ko yidde wiide tan eɗen poti tinnade beele eɗen nawta peewal to leydi men to. ko gonga moni kala e men ene tijji sankare mum kono ɗum kay waɗata en weddoyade koye men hono ko mbaroji. ko ɗum waɗi en noddodirde ɗo hannde beele ma wood seɗɗa en gandal kolla en laabi ndentini en ha daɗen e ngu ñaw bonko. ƴoyre mere noon janggata ɓataki ete ciftoren eɗen keewi wiide janoɗo aynoyde yo rento haade mum artirede ina towa. mi ɗacciri konngol e anduɓe men ɓen goni ceerno Dabbo e docteur Njool. Njool ƴefti konngol o wi musidɓe tedduɓe jaam ñalle moon. mi salmini on kaddi salminago. ko ardi fof eɗen mbiya ko falade ɓuuri safrude ete andude hunde fof noon ɓuuri majjude ɗum. sida ina wawi famirede hono maale ŋakkugol tindam paggitade. addata ɗum ko kullel ñawsel virus pamarel no feewi ha ɗo yitere yiyata ngel jeeya koye virus aji. ngel ɗo kullel wurata koye ƴiƴam ko yalti ɗum fof ngel wurata. so ngel naati e ɓandu neɗɗo ngel yadata koye ƴiƴam ko ɗon ngel ɗiftata.
eɗen nganndi ƴiƴam no waɗi selilaji ma mbiyen paali boɗeeji e goɗɗi daneeji. Selilaji ko geɗe ɓurɗe famɗude e maade neɗɗo walla kullel. So ɗe keewi ɗe ndokka ko wiyetee bagi tiiti. Bagiji ɗi so ndenti ndokka tergal woni junngo walla yitere e ko nanndi heen. Terɗe kañumenne so ɓasonndiraama ndokka ɓanndu. Ma njaafoɗen waɗimi haalde ɗum fof ko haa mbaawen ƴeewde faamde ko njiɗɗen haalde ko. Jooni noon en mbino so ñawsel ngel naati e ɓanndu neɗɗo ngel doganta ko paali daneeji ɗi kaalnoɗen ɗi teeŋti noon e biyeteeɗo lymphocyte T4. Banndiraaɓe ko ɗiɗo selilaji janaaɗi kalfinanoo reende ɓanndu e ñawson. Mbiyen tan ko nanndi koye koninkooɓe hono datiiɓe leydi. Eɗen nganndi so a fooli kono leydi ran a fooli leydi ndi. Ñawsel ngel ne ko noon gollortoo. Ko ɗum addani ñaw ngu wiyeede ŋakkugol tiindam. Ñawsel ngel foldata paali ɗi ko naatde e wooturu e majji haa yettoo e ndeer wuddu mayru. Ngel wayla njuɓɓudi selil o ngel watta ɗoon njuɓɓudi maggel. E ngel waawi wonde ɗoon koyne abboo e kitaaɗi 10 tawa ngel filnitaake. Caggal ɗum ngel fecca hoore maggel laabi jonɗi e ngel heewa nde ngel fuccita selil o feccere e maggel kala naata e wooturu e paali keddiiɗi ɗi. Kamɓe fof ɓe kedditii ɓe mbii Allahu akbar, sonaare woodi ni Allah. Njool wii holi baawɗo danndude leydi caggal nde jaambareeɓe mum e sagaraaɓe mum fof mbara. Ɓe kebbiti ɓe mbii hay gooto. O wii ko ɗoon noon ñabbuuji keddiiɗi ɗi naatata e makko sabu o waasii faddantooɓe mo reenannooɓe mo. Ñabbuuji ɗi ngoppataamo so wonaa o sanki. Ɗum ɗo wonnoo ko ngardiindi e ñaw ngu. Jooni njaaɓanen laabi ɗi neɗɗo heɓrata ñaw ngu. Mbiyen goo ko jotondiral hakkunde debbo e gorko tawa gooto e maɓɓe ne soomi ñawsel ngel. Mi teeŋtina tan wonde ko ngol ɗo laawol ɓuri yaawde e heewde addude ñaw ngu. Jooni ngaren e damal jeeta ɓiiwal kiirɗeeli ɗanniyankooɓe. Hammadi en njiili koreeji mumen haa njiiti kono tawii ɓe pekkori. Ɓe tawi ɗoon bammaɓɓe cawndiiɗo gooto maɓɓe mbayri yiide gila eɓe pamɗi. On maɓɓi e maɓɓe woni e woyde ina naamdoo koreeji maɓɓe. Mo naamdi fof ɓe mbiya on sankima walla mawni no feewi. Ɓe ngoni ɗoon haa ɓe pofti haa ƴiiƴam arti e ɓalli maɓɓe fodde lewru nde ɓe puɗɗii ɓamde golle. Hammadi en ngoni ɗoon lebbi 3 ko adi nde ɓe njiyondirta e ceerno Dabbo e Njool. Ɓen tampaani sabu ɓe ngari koye laana ndiwoowo. Nde ɓe kawri nde jaɓɓondiral mawngal jooɗngal waɗi hakkunde maɓɓe. Ɓe mbiiɓe ɓe ceeraani e naamdaade kabaruuji makko. Kono ɓe naamdotooɓe mbiyata tan ko Hammadi en nani e laawol taw. Hammadi filliniiɓe laawol mumen mettugol haa e jagtaade. Ko ni Hammadi woni e faggitaade yimɓe ɓe jokkii e golle fedde ɓamtoore Pulaar kam e fedde renndinde ɗanniyankooɓe. Hammadi halfinaa gardugol fedde nde Njool woni kalfinaaɗo kuuɓal. Ko kanko heewi yuɓɓinde jeewte pewtuɗe e cellal. Ceerno Dabbo ko kañum halfinaa yuɓɓinde jeewte pewtuɗe e diine. Fedde nde anndi malaama ko gila nde yii ɓe sagaraaɓe ɓe muuyaaka so wonaa ko ina ɓamta leñol mumen naati wuro ngo. Ko ɗoon yimɓe ɓe ɓeydi nuuritaade fedde nde.
e nder lewru kala eɓe juɓɓina yewtere ɓe tafi jayde yaltore e yontere kala tawa ina waɗi kabaruji e kumpital rendo faggudu cellal dawrugol hono politique e tiitode goɗɗe ko wayno andu diine ma fedde maɓɓe ƴelliti ha moni kala yooɗa golle maɓɓe yiɗi jokkade e jokkodirde maɓɓe hen kihiɗo goto yewtere maɓɓe waɗi fayida no feewi yimɓe nohriti e keewal mawgal ñande hen yewtere nde fewruno koye cellal ko Hammady adi ɓamde konngol o wi bandiraɓe en gari hannde norirade e noddandu men ngam yidde yewtidde e wostodirde hakkillaji emin jetta on no feewi saabu keewal mon mantinigal hannde noon woni tiitonde yewtere men ko ñawu mbiyetengu sida eɗen gandi enen fof ken ɗanniɓe woni fandare men ko ɓamtude nokku men to gummiɗen to en jiya lawol sifa caɗele fof ha jettuɗen ɗo to nokku men to ko en yowitaɓe hatujinaɓe ko goto e men kala jogui galle mumen to woni ɗo ko yidde wiide tan eɗen poti tinnade beele eɗen nawta peewal to leydi men to ko gonga moni kala e men ene tijji sankare mum kono ɗum kay waɗata en weddoyade koye men kono ko mbarodi ko ɗum waɗi en noddodirde ɗo hannde beele ma wood seɗɗa en gandal kolla en laabi ndentini en ha daɗen e ngu ñaw bonko ƴoyre mere noon janggata ɓataki ete ciftoren eɗen keewi wiide janoɗo aynoyde yo rento haade mum artirede ina towa mi ɗacciri konngol e anduɓe men ɓen goni ceerno Dabbo e docteur Ndiol ƴefti konngol o wi musidɓe tedduɓe jaam ñalle mon mi salmini on kaddi salminago ko ardi fof eɗen mbiya ko falade ɓuuri safrude ete andude hunde fof noon ɓuuri majjude ɗum sida ina wawi famirede hono maale ngakkugol tindam paggitade addata ɗum ko kullel ñawsel virus pamarel no feewi ha ɗo yitere yiyata ngel jeeya koye virus aji ngel ɗo kullel wurata koye ƴiƴam ko yalti ɗum fof ngel wurata so ngel naati e ɓandu neɗɗo ngel yadata koye ƴiƴam ko ɗon ngel ɗiftata eɗen gandi ƴiƴam no waɗi selilaji ma mbiyen paali boɗeji e goɗɗi daneji selilaji ko gueɗe ɓurɗe famɗude e maade neɗɗo walla kullel so ɗe keewi ɗe dokka ko wiyete bagi tiisi bagiji ɗi so ndenti dokka tergal woni junngo walla yitere e ko nandi hen terɗe kañumenne so ɓasodirama dokka ɓandu ma jaafoɗen waɗimi haalde ɗum fof ko ha mbawen ƴewde famde ko jiɗɗen haalde ko joni noon en mbino so ñawsel ngel naati e ɓandu neɗɗo ngel doganta ko paali daneji ɗi kalnoɗen ɗi tengti noon e biteɗo lymphocyte T4 bandiraɓe ko ɗiɗo selilaji janaɗi kalfinano rende ɓandu e ñawson mbiyen tan ko nandi koye koninkoɓe hono datiɓe leydi eɗen gandi sa fooli kono leydi tan a fooli leydi ndi ñawsel ngel ne ko noon gollorto ko ɗum addani ñaw ngu wiyede ngakkugol tindam ñawsel ngel foldata paali ɗi ko nadde e woturu e majji ha yetto e nder wuddu mayru ngel wayla juɓɓudi selil o ngel watta ɗon juɓɓudi maggel e ngel wawi wonde ɗon koyne abbo e kitali sappo tawa ngel filnitaki caggal ɗum ngel fecca hoore maggel laabi jonɗi ngel heewa
nde ngel fucciti selilo feccere e maggel kala naata e woturu e paali keddiɗi ɗi kamɓe fof ɓe kebbiti ɓe mbi allahu akbar senaare woodini Allah jol wi holi bawɗo dandude leydi caggal nde jambareɓe mum e sagaraɓe mum fof mbara ɓe kebbiti ɓe mbi hay goto o wi ko ɗon noon ñabbuji keddiɗi ɗi natata e makko saabu o waasi faddantoɓe mo renannoɓe mo ñabbuji ɗi goppatamo sowona o sanki ɗum ɗo wonno ko gardidi e ñaw ngu joni jaɓanen laabi ɗi neɗɗo hebrata ñaw ngu mbiyen goho ko jotodiral hakkude debbo e gorko tawa goto e mabɓe ne soomi ñawsel ngel mi tengtina tan wonde ko ngol ɗo lawol ɓuuri yawde e hewde addude ñaw ngu hande Allah waɗi en ɗanniyankoɓe e nokku mo gonɗen o koye nokkuji ɓurɗi wadde ñaw ngu e aduna he foof jeeya mbiyan min tan koyen ndentu no feewi sanne saabu ko rentade tan no wawi nabden e ngu ñaw ngu noon min mbiyanmi ɗum ko sus ganda walla wad jiita ɗiɗi debbo cowiɗo ene raaɓa ɓiyum so ene soomi ñaw ngu tati ñeesorade mesalal taw gadinoɗo ñeesorade mesalal ngal ina wondi hen ɗo noon noddi kaɓirɗe pemborɗe e ko nandi hen kono tan mbiyen ngol ɗo lawol joni ngol natti hewde addude ñaw ngu saabu safoɓe ɓe natti hutorade mesalal ñeesorɗe laabi limtindi mbiɗa waggino on noon e kaɓirɗe pemborɗe ɗe nde goto e men fayi hutorade de kala yo lowjirde ndiyam javel haade makko hutorade de ko ni woni daɗen e majjum e welede Allah ɗum noon en gardi hen ha ɗo mi woppide on e ceerno Dabbo wi en puɗɗorima inde Allah joom yurmede huttidinde e heeride en juuli e Muhammadou nulaɗo mo jamme kisal goni mum gando jol min jettima e oɗo famamuya mo gaddanɗa en yo Allah ɓeydu gandal naftowal minne mami eto addude hen humpitam e fawade e ko janggumi ko ardi foof mbiyen ko haala ɗo foof woni mujibu mum ko wasde ɗoftade yamirore jomiraɗo mo ɗoftaki yamirore Allah noon ko heeɓi ɗum foof jombani saabu ko kanko wi mi waylata ko woni e mon ɗon ɗo on baylani ko woni e ɓerɗe mon oto jejji tan wonde fijirde jeeya koye kabair ɗum fitti ko gofol mawgol wadde koye gueɗe ɓurɗe bonde jeeya ñawore mum ko kala jiyaɗo ina waɗa ɗum ha seedeji nayo worɓe cetti so tawi o resani walla o resaka omo fiye ɓoggi temedere so tawi noon ko desɗo walla ko desaɗo yo werla kaaƴe haw maya ƴeewe tan no sariya way hiisade e horsinde neɗɗo ɗo yadata e neɗɗo ha ina wara ɗum ko hunde bonde bonnore saboto ɗum bandiraɓe kulen Allah ndentoɗen kaɗoje makko guila tikkere makko yanani dow men ƴeewe tan ñeñal Allah tugguri e ko nulaɗo nula fewde joni waɗi duuɓi 1400 pawɗi yamirore Allah nde ko guila nden yani kono ko joni yimɓe puɗɗoto famde ko waɗi mo rentinden fijirde ndeke hoddiru hecci tagore hayto Fuuta men to ñaw ngu fuɗɗima sarade toon sikki ala addi ñaw ngu toon ko enen ɗanniyankoɓe mbaɗen fatiha e salatul fatiha nduɗen yo Allah dandu julɓe ɗi musibbaji beeloji
o walla en no sembinirɗen diine men. Amin amin. Hammadi wi ko Allah wallata kono ko ma tinnoɗen tittinen fimde men e kulol men fewde makko. Mi jokka tan wonde won e nokkuji e nder Afrique ɗo jeyata gure ko nayeɓe e suhaɓe tan tawata ɗon cikka sagataɓe ɓe koko ndawi hoto ɓe jeehi kamɓe fof ɓe kalkima saabu ngu ñaw yo Allah dandu en e ɗum. ɓe jokki yewtere maɓɓe e namde nde ɓe gasni Hammadi wiɓe wonde yewtere maɓɓe arore nde toɗɗoto ko ñaw paali rewata hen ko holino julɗo foti waade rendu mum. ñande Hammadi en kewra golle fof ɓe kewi hawrude ko galle maɓɓe eɓe jewta hen kihiɗe goto jol wi min hen sahaji mboɗo namdiro hooram so tawi ko enen ɗanni walla ko jaatigueɓe men ɓe ɗanni e men ko wawi hen wonde foof mbiɗa andi kam ko mbawɗen dañde kala hen pecce mum ɗiɗi ko kamɓe naftorto. Hammadi wi enen kay en ɗannaki ko ɓuuri koɓe ɗanni e men ko bile en joɓɓele patante taskuji mairie service d'hygiène e service aji goɗɗi ɗi hay goto anda sinno ni sa yoɓi maɓe goppe ndeeƴa kono ala hay wuyɓe ina ngara e dow inde service aji ɗi ɗum foof noon haalaki so ala mawgal firti ko kartal séjour so ɓe gandi alagal ñande foof koɓe arɓe yidde tampindema so tawi koye yeyirde gonɗa so tawi noon a wonani e yeyirde koma nandira e doombi suudu mon Allah e wawde suuɗade so wona ɗum toɓe kawri e ma foof ka cuutaɗo ɗum noon aɗa andi a yaltata ko ni de Demba mi fuɗɗima wawde kelmeni ndi kutorto ɗon e leydi ndi. Demba wi ko noon tigui saabu ɗe kelme ko ɗo tan ɗe jiyete jol wi ete ko hawni e jaatigueɓe men ko mbawɗen wonde foof ɓoyde en walla arde joni e leydi ndi foof ko gotum e maɓɓe hay goto ittanaka gueɗal ɗum ni sa wi aɗa haala ɓe mbima so ɗum welanima a heddotono leydi mon elle en gonani ni e yidde rendinde walla sosde fedde gowata ko Afrique so en jiɗodirani ɓiɓɓe Afrique holino jettortoɗen nden fandare e miijam wona tan laamiɓe ɓe poti ɗaccidede e yuɓɓinde ngun gotagu saabu enen heddiɓe ɓe ko enen goni gorondi ko yahate ko jol wi mi andi tigui ko waɗata yimɓeɓe ɓoyde e laddeji ɗi ɓe jiiɗa hodde tawa ɓe ngala hayko nawtuɓe ɗo way kono bolong ni hay nadde ɓuuri newade yaltude battinten tan ko luttude tawa hayko adduno en dañorani. Hammadi namdi wi beele won peeje ɗe mbawɗen sakkude ha ɗanngal men fanda walla holi ko mbawɗen wadde ha natten yoytade ɗanngal jol wi sikki ala en mbawa wurde tan e ɗanngal so eɗen jiiɗi ɓamtude nokku men Fouta saabu ɗanngal namdi ko cagatagal e mbawal ɗon ɗo jomum yiɗani luttude ngam yidde haɓanade beele suhaɓe men ina mbasa wuroyde ɗamɗo gurdam poɗɗen kono mbiɗani sakkude peeje e miijam eɗen poti liggorade jawɗele men ɗe Allah luɓiri en ɗe to nokku men to mbaɗen eɓɓoji ndema jeyguji e gaynaka e on saaha hay sinno woodi ɗanniɓe wooda kadi heddiɓe tawa ina mbawa naftorade ɗen jawɗele Demba wi sikki ala ko kalɗon ko miijo moƴƴo saabu ɗanle ɗe hande ha tengti noon eɗe Afrique ɗe ko ɓuuri hen hewde pirsani ɓiltari gayne newaki saabu tiggol kayitaji
ete goto e men ko wawi wonde e ladde fof so arti Fuuta ɓoyata toon tawa ko addorno fof gasi heddo mo ɓamta lawol ko adduno ko sa ƴeewi ko rendinno ɗum koye dawol jungal e ko ɓuuri hen hewde so famɗi ko duuɓi ɗiɗi woni hen ni ko ma ñamlito nde daña no ɗannutiri walla defta lawol less lawol halkare ceerno Dabbo ɓami konngol o wi teskuyaji mon ɗi fof ina goodi so Allah on banggue koreji men Fuutankoɓe ballani walla ni mbiyen ko koye men wonata hen sahaji wonɓe jiyammi ina dokka ñagotoɓe walla koreji mumen ɓen pitiraɓe ɓe mbiya jaaha ha Gabon ala ko gaddantami so wona guel ɗo wuttiyel elle omo andi no dañiruɗa guel kon ni ɓe kirdata ha hiira ɓe carodira ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo deftere nde joofi deftere ɓe jeehi ɓe gartani nde winduno ɗum ceerno Mamadou Salif Mbaye mo Néré Walo tawi taranano ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye mo Horkodere Allah jarama on jarama